Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En bolwanan ha jonde meɗen ndeɗo haala ko larani tamamuye. En fuɗɗiran ɗume wonte tamamuye. Ko wonte tamamuye kanjum wonte moytugo yeso muɗum be juuɗe muɗum be lesdi cenidi dow yake bo keraɗo ngam rewrugo ɗum jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Mas'ala arana ka bolwanten ɗum haɗo en bolwanan kiita tamamuye be dalila bo shar'ego tamamuye. Tamamuye kanjum man ɗo ɗum hunde shar'ande ɗum koytimma bo ka jawmirawo ɓangiɗo hokki jeyaɓe muɗum. Kanjum man ɗo ɗum woni nder boɗɗum shari'a meɗen ka islam, nden bo nder ɗum keraruyeji ummatore annabijo sallallahu alayhi wa sallama. Jawmirawo o hertorake ummatore annabijo be toni latake kamɓe man ɗo ɓe keɓay ndiyam ɓe tamo ɓe njula man ɗo ɗum ko jawmirawo hertori be muɗum ummatore annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tabiti shar'ego tamamuye man ɗo ha deftere Allah be sunna nulaɗo Allah, non ha pottal modiɓɓe sunna. Nder ko hollata en dalil tabititgo tamamuye ha deftere Allah, konngol jawmirawo ɓangiɗo bi'angol fatayammamu sa'idan ɗayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum min. Toni on keɓay ndiyam onon man ɗo tame lesdi ƴeŋdi cenidi moytire be lesdi man ɗo gese moɗon non do be juuɗe moɗon. Kadi aya ka sappini en haɗo ha deftere Allah, ɗum hujja ka marɗen ha deftere Allah deidei ko sappinta en dagago tamamuye. Non ha sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallama, annabijo o wi as-sa'idu ɗayyibu kafika wa illam tajidil ma'a ashra hijaj fa iza wajadta al-ma'a fa amissahu basharatak. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi goto nder sahabu en mako ha hadisewol ɗo, ƴeŋdi cenidi ɗo kayri man ɗo ndi he'ete ha senuye maɗa ko a heɓay ndiyam duuɓi 10 a tamoto nanga, kanjum man ɗo ɗum he'ete ha senuye maɗa, ɗum he'ete ha senuye maɗa. Amma to a heɓi ndiyam memnu ndiyam man ɗo ɓandu maɗa, bi mana nangir be ndiyam man, hutinir ndiyam man. Non ko sappinta en ɗo man hadisewol ɗo ngol sappini en dalil dow shar'ego tamamuye ha sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallama. Non do modiɓɓe bo ɓe potti dow shar'ego tamamuye man ɗo, ngam toni sharɗiji man kewi ha ɓi adamajo, toni sharɗiji man ɗi kewi ha ɓi adamajo, tamamuye man ɗo o daroto darnde ndiyam. Toni goɗɗo latake o heɓay ndiyam walla o wawai hutinirgo ndiyam man ngam larura, tamamuye man ɗo ɗum darantomo darnde ndiyam man. Dagoto be tamamuye man ɗo, kala ko daganto ɓi adamajo to o nangirino be ndiyam daga julde, daga ɗufago, non jangugo alqur'an, ɗi fumaji ɗi daganto ɓi adamajo tamiɗo. Mas'ala ɗiɗaɓa nder mas'alaji tamamuye, en bolwanan sharɗiji ɗiye hani ɗi kewa ha ɓi adamajo nden o fuɗɗa tamago, nden en bolwanan sababuji ɗiye gaɗata kanji man ɗo ɗi daknana ɓi adamajo tamago. Nder sharɗuji tamamuye, sharɗiwol aranol manni kanko man ɗo ɓi adamajo tamotoɗo man ɗo o haɓɓa anniya kanko man ɗo daktingo julde nde o tamanto ɗum man ɗo man ɗo ɗum sharɗiwol kadi ha sahago tamamuye ɓi adamajo. Sharɗiwol ɗiɗaɓol man juldamku, ni kam ha tamamuye ɓi adamajo sahoɗo si o laato kanko man ɗo o julɗo. Sharɗiwol tataɓol, o laato kanko tamotoɗo man ɗo o woodi hakkilo, o laato kanko man ɗo o kakkilɗo, mana man na o ginnaɗo walla bo na o paɗɗaɗo o sotti dow hakkilo mako. Sharɗiwol nayaɓol nder sharɗiji tamamuye man ɗo, kanko tamotoɗo man ɗo o latto o mumayis, mana man ɗo o mawɗo seɗɗa go o kakkilɗo, pamarum manni o gaɗɗo ban masalan duuɓi 7 kanji ɓe mbiyata sinnu tamyiz, laato o ɗon nder yaake tamyiz ɗo, kanko man ɗo o latto o kirlitiɗo. To ɗo man ɗo ɗum sarɗiwol nayaɓol. Sarɗiwol joyaɓol nder sarɗiji tamamuye, laato to ha dagano ɓi adamajo o tamoɗo si saɗanamo hutinirgo be ndiyam man, masalan ndiyam man ɗo ɗam wala,
o ɗaɓɓiti o heɓay wakkatiwel man ɗo dagantomo o tamo, walla bo ndiyam man ɗam ɗon amma to o hutiniri ɗam woodi ɗam torranmo, to ɗo man bo dagantomo ha yakeji banɗiɗo o tamo. To ɗiɗo wonte sharɗiji jeego. Sharɗiwol jeegowol man kadi tamamu latto tamago mako man ɗo be lesdi cenidi, tamamuye mako man ɗo laato kanko man ɗo o tamoro be lesdi cenidi. Ni kam lesdi ndi ɓi adamajo tamorto man ɗo to ndi lattake ndi coɓdi ɗo man bo haɗan tamamuye man sahago. Ni kam lesdi tamortendi man si ndi laato kayri man bo ndi cenidi. ɗo wonte sarɗiji ɗi marata haaje ɗi kewa ha ɓi adamajo, nden ha tamamuye mako man ɗo latto ɗum tamamuye cahiɗo. Sababuji gaɗanɗi ɓi adamajo o tamo daganomo tamago man ɗo, sababuwol aranol man ni kanjum wonte kanko man ɗo o soya ndiyam to o soyi ɗum o ɗaɓɓiti deidei fodde bawɗe mako o tawi o heɓai ndiyam man, wakkatiwel man kadi soyinde heɓgo ndiyam ɗo ɗum sababuwol ko waɗata ɓi adamajo o tamo. Nden bo sosel ɗiɗaɓel bo kanjum wonte kanko man ɗo o latto o hula be hutinirgo ndiyam man ɗo torra, ban o laato masalan kanko man ɗo o nyawɗo, to o nangiri be ndiyam man ɗo ɗum nyawmako ɓesdoto, walla bo to o nangiri be ndiyam man ɗo yamɗititgo mako sakititto. To laatake banniɗo bo ngam sababuwol ngol ɗo bo ɗum waɗan daganu ɓi adamajo kanko man ɗo o tamo, to ni o huli ɓesdago nyawmako walla bo sabbitago yamɗititgo mako. Non nder sababuwol tataɓol ko waɗata daganu ɓi adamajo kanko man ɗo o tamo, laato wakkatiwel man ɗo pewol sata, wakkati ngel gangel o marata haaje julgo ɗo pewol catugol ɗon ha wakkatiwel man, o hula to o hutiniri ndiyam wakkati man ɗo, kanjum man ɗo ta ɗum sabbibinamo torrangamo. nder ɗon man hadisewol Amru ibn al-As radiyallahu anhu kanko man ɗo wi'ata annabijo sallallahu alayhi wa sallam nelimo ha konu nder konuji, kanjum wonte gaswatu zatu salasil. Nden o wi'ata kanko amrugo, o wi'ata ihtalamtu fi laylatin baridatin shadidatil buruda fa ashfaktu in igtasaltu an ahlika fatayammamtu wa sallaytu bi ashabi salata subh. O wi'ata kanko man ɗo annabijo nelimo ha konu zatu salasil, kanko man ɗo ɗon man ɗo ha jemmare man ɗo o hoyɗiti, nden o huli jemmare man bo saata peworre jamum, nden o huli kanko man ɗo toni o yiwake be pewol catugol ngol ɗo, kanko man ɗo ɗum sabbibinamo torra walla bo ɗum sabbibinamo halkugo. ɗon manni o wi kadi kanko man ɗo tamimi julmi be yimɓe ɓe ardanimi ɗum min juuli julde subaha. To ɗo man ɗo ɗum sappinan en ɓi adamajo to o huli ɗum lattake jemmare man pewol mare satunde, o huli to o hutiniri be ndiyam, to o hutiniri ndiyam kanjum man ɗo ɗum torramo, ɗo man bo ɗum waɗan daganomo kanko man ɗo tamago ha yakewol ngol ɗo. Tamamuye ɗon mari mas'ala tataɓa ka bolwanten ha ɗo. Tamamuye ɗon mari bonnoji muɗum. Nder ko wonnata tamamuye, kala ko wonnata nangarɗam fu wonnan tamamuye, kala ko wonnata nangarɗam fu wonnan tamamuye. Ni kam to ni laatake hunde nde a andi kayre man ɗo, to a ɗon no mari nangarɗam, to nde waɗi ha maɗa nangarɗam ma wonnake, banni to a tamake hunde man nde waɗi ha maɗa bo tamamuye maɗa wonnake. ɗiɗaɓol nder ko wonnata tamamuye wodende ndiyam, masalan ɓi adamajo o tamake no ngam ndiyam wala, o ɗaɓɓiti ndiyam o heɓai ndiyam o tamake, to ni o heɓi wakkatiyel, to o heɓi ndiyam da ndiyam ɗon ni jotta kam tamamuye mako go wonni, wakkati man kam to o yiɗi huugo dewal fu wajibi dow mako o nangira ndiyam go, nden o fuɗɗa huugo dewal mako. tataɓol nder ko wonnata tamamuye ɗo sottugo geldol, masalan ɓi adamajo kanko man ɗo geldol ko hadnomo nangugo ɗo, kanko man ɗo o huli, jotta kam to o hutiniri ndiyam ɗum nyawmako ɓesdoto, jotta kam o yamɗiti ha nyawman, to o yamɗiti ha nyawman ɗo geldol mako sotti woni dow mako kanko man ɗo, to o mari haaje
o juulan woni dow maako kanko man ɗo o nanga nangarɗam maako timmidiɗɗam. to ɗiɗo tati kanji man ɗo ɗi bonnantamamuye to ni ɗi laatake kanji man ɗo kanjum mbiɗen kala ko wonnata nangarɗam wonnantamamuye. non to o tamake no ngam soyde ndiyam o heɓi ndiyam tamamuye wonnake o tamotono ngam geldol man ngol sotti ɗo man bo tamamuye maako man ɗo wonnake. en molwanan ha mas'ala nayaɓa ɗo sifa tindinore noyi hani ɓi adamajo o tamoro. hani ɓi adamajo to o tamoto ɗo aran manni o haɓɓa anniya tamamuye man ɗo ha ɓernde maako nden o bismo. to o haɓɓi anniya tamamuye man ha ɓernde maako nden kanko man ɗo o bismo. to o bismake o fiya be juuɗe maako ɗo dow lesdi banniɗo fiyande woore nden o fiɗɗa juuɗe maako man walla bo o fuufa juuɗe maako man ngam ko woni ha maaje to woodi hunde wonde nde itto. nden kanko man ɗo o moyta yeeso maako banniɗo nden o hooca o moyta dow jungo maako nyaamo o moyta dow muɗum banniɗo kadi bo o hooca o moyta dow jungo maako nanumo banniɗo. moytugo man to ɗum haɗata ha ku'uje maako ɗon moytugo man ɗo haɗata ko woodi konngol wi o moytan ha o wadda ha coɓɓuli bo ɗo man ɗo ɗum konngol nder konnguɗi bolwanɗi haala tamamuye. amma konngol moytugo ha coɓɓuli ha hunde ɗo ha ku'uje maako heynitoro be majum ɗo kanjum wonte konngol ɓurangol sahago. o moyta ha dow diga ku'uje maako ɗo ni o moyta dow nanobo diga ku'uje maako ha o yottina hoore kooli ɗo wonte tamamuye maako timmidi. ɗo wonte tamamuye maako timmidi. sifa man kanka wonte sifa cahika tabititka ko sifa goɗka ɗon bo amma ɗo man ɗo nder sifa ɓurdanka sahago ha sifaji tamamuye. to ɗo wonte deydey tindinore noyi ɓi adamajo o tamorto. en bolwanan ha jonde meɗen ndeɗo ko wonte masmugo dow huffuje walla bo moytugo dow huffije. mas'ala arana puɗɗirten dow muɗum kanjum wonte kiita moytugo dow huffije be dalil man deydey ko hollinta moytugo dow huffije hunde man ɗo nde tabitinde. masmugo dow huffije kanjum man ɗo ɗum hunde lattinde daginde be pottal modiɓɓe sunna. kanjum man ɗo ɗum hoytimma mo jawmirawo waɗani ɗum ummatore waɗani ɗum hokki ɗum ummatore julɓe. sappinan en dow dagago masmugo dow huffije wari tabiti kanjum man ɗo ha sunnanulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama non do ha pottal modiɓɓe sunna tabiti sahake dagago masmugo walla bo moytugo dow huffije. ko dalila man ko sappinta en tabititgo man ha sunna hadiseji ɗuɗɗi ɗi ngari ɗi cappini dow dagago moytugo dow huffije. nder ɗon man kugal annabijo sallallahu alayhi wa sallama be umrore maako. ha ɗon man annabijo o laatake no oɗon nanga nde o wari o yotti ha kosɗe maako oɗon no ɓorni huffije o yiɗi ha woodi sahabojo wondi be maako. ha ɗon man sahabojo man haɓani ha ɓorta huffije man ha kosgal maako. o wi'ata sahabojo man da'ahuma fa inni adkhaltuhuma dahiratain. accu huffije man min man ɗo mi ɓorniɗe kanje man ɗo dow miɗon mari senwe timmidiɗɗo. to ɗo man ɗo ɗum sappinan en kugal annabijo sallallahu alayhi wa sallama kanko man be hoore maako o moyti dow huffije. non modibbo hasanul basri rahimahullah kanko man ɗo o wi'ata yewtimo sahabu en capanɗe jeeɗiɗo dow dagago moytugo dow huffije. nder ɗon man ɗo o hokki en misalu be hadisewol gotol kanjum wonte hadisewol jabir radiyallahu anhu. kanko man o wi'ata ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama bala summa tawadda'a wa masaha ala khuffayhi. jabir o wi'ata mi yi nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama kanko man ɗo o soofi nden o nangi nden o moyti dow huffije maako ɓawo o ɓorniɗe dow nangarɗam timmidiɗɗam. non modiɓɓe sunna kamɓe man ɗo ɓe potti dow sar'ego moytugo
dow huffije fotan ɓi adamajo o laati kanko man ɗo o jahangaljo walla o wurojo, fotan o latti oɗon dow jahangal walla oɗon jooɗi ha wuro, dagoto goto fu nder maɓɓe ɗo o moyta dow huffije. Amma jahangaljo ɗon mari nyalɗe tati be jemmaji muɗum, jooɗiɗo ha wuro bo ɗon mari kañum bo nyalde be jemmare. Masala ɗiɗaɓa kam bolwanten ɗum ha ko larani huffije, moytugo dow huffije. En bolwanan sarɗiji moytugo dow huffije. Nder sarɗiji man ɗo, sarɗiwol aranol manni ɓi adamajo o ɓornoɗe dow senwe timmidiɗɗo, mana man o nanga nangarɗam mako timmidiɗɗam, nden o fuɗɗa ɓornugo huffije man. ɓawo ɗon to ni nangarɗam mako man ɗo fistake, wakkatiwel gongel meti yaltugo kanko man ɗo o nangan dagantomo o moyta dow huffije mako man ɗo be kiita kanko man ɗo o ɓorni huffije man ɗo, o ɓorniɗe ha kosɗe mako dow kanko man ɗo oɗon mari senwe timmidiɗɗo. Sarɗiwol ɗiɗaɓol man ɗo, huffije man ɗe o ɓorni man ɗo ɗe latto kanje man ɗo ɗe ɗon mbirni nokkure nde farilla. Deidei ha goɗɗo to o looti kosɗe mako wajibi farilla o loota nokkure man ɗo, masalan ha kolɓule ɗo man ɗo huffije man ɗo ɗe laato kanje man ɗo ɗe ɗon mbirni deidei kolɓule mako man ɗo, laato ɗo man bo ɗum sharɗiwol ha saho masmugo dow huffije man ɗo. Sharɗiwol tataɓol ɗe latto kanje man ɗo ɗe dagiɗe, huffije man ɗo ɗe latto ɗe dagiɗe, mana man o soodiɗe be jawdi mako, na o jabtuɗe walla bo na o wujjuɗe. Ni kam to huffije man o jabtuɗe ha goɗɗo o ɓorni, dagata ko o moyta dow maje. Non to o wujjuɗe o ɓorni ha kosɗe mako bo dagata ko o moyta dow maje. Amma ndey dago to o moyta dow huffije man, walla kanko waɗani huffiwo man hoore mako, walla bo o songo, walla bo o hokkango dow lawol lamgol o heɓri huffiwo man, yakere ndeɗo to o ɓornake ngo dagoto kanko man ɗo o moyta dow mago. Sarɗiwol nayaɓol, huffije man be hoore maje, ayni maje, laral maje man ɗo latto ɗum laral dagingal, mana man ɗum laral dabbaji ɗi dagoto nyamgo ɗum. Ni kam sappinan en to ni huffiwo ngo waɗrama be laral dabbawa nga nyamatake, dagatako moytugo dow huffiwo man, masalan ban laral wamde. Sarɗiwol joyaɓol, huffije moytugo mako dow huffije man ɗo ɗum laato bo ha disde herande, deidei jooɗiɗo ha wuro o hokkama kanko man ɗo o moyta dow huffiwo mako ha nyalomare be jemmare, jahangaljo bo ha nyalɗe jemmaji tati be nyalomaji tati, wona moytugo mako man ɗo nder disde man, mana man ban mo nyalomare be jemmare, ta o salo lerno gas enayi ha moytugo mako man ɗo. ɗo wonte sharɗiji joyi ɗi dagoto ha muɗum, ɗi ɗaɓɓitirte ɓi adamajo, ɗi kewa ha muɗum ha daganomo moytugo dow huffiwo. Masala tataɓa ka bolwanten ha ɗo, en bolwanan disde moytugo dow huffiwo man ɗo, en bolwanan disde man ha joɗiɗo mbiɗen nyalomare be jemmare, ha jahowo jahangal bo kañum bo nyalɗe tati be jemmaji tati. ɗo wonte disde man ha ko sendi hakkunde jahangaljo be jooɗiɗo wurojo. Ndey disde maswugo jotta ka moytugo man ɗo ha goɗɗo o fuɗɗa limgo ɗo, o fuɗɗa limgo lerji man ɗo, laatoto kanjum man ɗo to ni o senake o nangi nangarɗam mako timmidiɗɗam, o ɓorni huffiwo man ɗo, to nangarɗam mako man ɗam meti ɗam ta'i, o hesɗitinan nangarɗam, to o moyti dow huffiwo, aran maswande, aran moytande nde o moyti ɗo, wakkati man o fuɗɗata limgo. Masalan o juuli o ɗumanake, o taskanake subaha, ha julde subaha o nangi nangarɗam timmidiɗɗam, o ɓornake huffiwo ɗo man ɗo, wakkatiwel man ngel limatake, jotta ka o lutta banniɗo man ɗo, ha to zura waɗi nangarɗam mako man ɗo to tawama kanjam man ɗo ɗam ta'i wakkati man ɗo, masalan ban jamdi gotel o nangi, nden o hesɗi o mari haje taskanago zura, ha ɗo man ɗo to nangarɗam mako taƴɗam o nangan wakkatiwel man ɗo, to masalan gaɗen jamdi gotel o nangi
o dagantomo diga ha ɗo o moyta dow huffiwo mako man ɗo o fuɗɗa limgo leerno gas e nayi ɗo diga wakkatiwel man, na diga subaha o fuɗɗata limgo, innama diga moytande arande nde o moyti ɓawo ɓornago huffije man ɗo diga wakkatiwel man o fuɗɗata limgo. Jotta kam jamdi gotel o fuɗɗi ɗo daganake mo o maswa o moyta dow huffiwo mako man ɗo ha jango to waɗi jamdi gotel jango man to meti yaltugo nden wonte mudda mako disde mako timmi. Jotta kam to jamdi gotel jango meti yaltugo ɗo kam to o yiɗi o jokka dow masmugo man ma o itta huffije ka o nanga nagarɗam mako timmi diɗɗam nden o ɓorna huffije mako man ɓawo ɗon kadi ha wakkatiji jokkanɗi man ɗo o jokka masmugo. Non jotta kam en mbi jamdi gotel o ɗon mari leerno gas e nayi ha masmugo dow huffije mako man ɗo. Jotta kam ban midi be minti 45 waɗi kanko man ɗo jotta kam o hesɗitini nagarɗam dagantomo ha wakkatiwel ɗo o moyta dow huffiwo man o julda be mako zura. Ngam ko waɗi ha ɗo disde nde daganimo o moyta dow muɗum ɗo ɗon luttiri minti 15 ha jamdi gotel waɗa ɗo man ɗo o ɗon nder disde nde dagantomo o moyta ha muɗum. To ha ɗo man ɗo to o moyti dagantomo o julda be disde man be moytugo man ɗo be senwe man ɗo o julda be muɗum zura. To nagarɗam mako man ɗam ta'ai o julda be muɗum asiri kadi bo ɗo kam dagantomo jotta kam ndey lismotomo o nanga kam ha to nagarɗam ɗam o nangi ɗum nder oɗon mari wakkati mako ɗon luttiɗo ha to kanjam man ɗam ta'i jotta kam to o nangan lismake mo kanko man ɗo si o ɓorta huffije goo o nanga nagarɗam goɗɗam timmi diɗɗam nden o fuɗɗa kanko man ɗo watugo huffije man ɓawo ɗon o fuɗɗita moytugo dow maje. Masalawol joyaɓol ha ɗo ngol bolwanten en bolwanan bonnanɗi huffije bonnan ɗum moytugo dow huffije. Huffije ɗon kuje joyi kanje man ɗo to ɗe ngaɗi ɗe bonnan moytugo dow huffiwo. Aranol man ni kanjum man ɗo kala ko latti kanjum man ɗo to fe'anake mo nder oɗon moyta dow huffiwo man ɗo to fe'anake mo ko wajibinta ngiwam masalan ban janaba fe'anake mo ɗo kam disde mako man ɗo ta'i masmugo mako dow huffiwo man ɗo kanjum man kam ɗum wonnake woni dow mako kanko man ɗo jotta kam o yiwo o sottina yewre maunde dow mako ɓawo ɗon o nanga o ɓorna huffije mako nden o fuɗɗita moytugo dow huffiwo man. Fannu jotta kam kanko man ɗo nde fe'animo ko wajibinta ngiwam kam fu jotta kam moytugo dow huffiwo kam sotti do wonnake ha mako si o yiwo o itta yewre maunde nde ɓawo ɗon o nanga nagarɗam timmi diɗɗam o ɓorno nden ɓawo ɗon o fuɗɗita moytugo dow huffiwo man. Ngam wari ha hadisewol Safwan o wi'ata kana nabiyu sallallahu alayhi wa sallama ya'muruna iza kunna safaran alla nanzi'a khifafana salasata ayyamin wa layaliyahunna illa min janaba. Safwan o wi'ata ha ɗo annabijo sallallahu alayhi wa sallama o laatake o ɗon umra min to ni min laatake min jahangal en minin man ɗo ta min ɓorta huffije amin silto waɗi jemmaji 3 be nyalobaji muɗum sinamo janaba fe'ani ɗum ha wakkatiwel man. Mo janaba fe'ani ɗum kam kañum kam moytugo muɗum ta'i kadi disde muɗum ta'i kanko man ɗo woni dow mako o yiwo o sottina yewre maunde dow mako. Sarɗiwol bonnowol ɗiɗaɓol nder bonnoji huffuje man ɗo to ni wangi nokkure farilla en mbino huffiwo to ha dago masmugo dow mago to ha dago moytugo dow mago ɗo silgo sura nokkure farilla en mbi nde ngo salo kolɓule ɓi adama. Jotta kam to ni ngo ɓortake ko dow goɗɗo wala hunde ɗo wala nufaye muɗum ha kosgal mum wangi ɗo man bo ɓortago mago ha kosgal wanga ɗo man ɗo ɗum wonni moytugo dow mago woni dow mako kadi bo o hesɗitina nagarɗam o nanga nagarɗam timmi diɗɗam o wata huffije man nden to o yiɗi o fuɗɗita moytugo dow maje. Bonnowol tataɓol kanƴe nder ko wonnata moytugo dow huffije man ɗo kanko man ɗo to itti huffije man be hoore mako o ɓortiɗe jotta kam o saftiɗe o ɓorti huffije man ɗo man bo ɗum waɗan kanjum man bo moytugo mako man ɗo timmi wonnake woni dow mako kadi to o mari haje moytugo si o nanga nagarɗam timmi diɗɗam o lornita huffije mako man nden o fuɗɗa moytugo wakkatiwel to nagarɗam mako man ɗo meti taigo.
non nder bonnoji moytugo dow huffiwo man ɗo timmugo disde. Jotta kan en mbi goɗɗo to o aran moytande ɗo, nde o moytata ɓawo nangugo mako nagarɗam timmi diɗɗam wata huffiwo man ɗo, aran moytande nde o moytata ɗo man ɗo o fuɗɗata limgo disde moytugo mako, ɗo man o fuɗɗata limgo lerno gas e nayyi. Jotta kam lerno gas e nayyi man ɗo to ɗi gaɗi ɗi timmi, ɗo man kam moytugo mako timmi, woni dow mako kadi o nanga nagarɗam goɗɗam kesam, nden o fuɗɗita moytugo dow huffiwo man ɓawo ciggo lerno gas e nayyi. Amma mbiɗen jotta kam lerno gas e nayyi man ɗo, masalan o luttanimo minti 15 no gas ha lerno gas e nayyi timma, ɗo man ɗo o nangi o moyti dow huffiwo man, ɗo man ɗo dagantomo o juula wakkatiji tokkiɗi man ɗo ha to nagarɗam mako ta'i, nden o fuɗɗa ɓortugo huffije man ha kosgal mako. To ɗiɗo nayi kanji wonte bonnoji moytugo dow huffije. En bolwanan ha ɗo sifa noyi tindinore noyi goɗɗo moytirta dow huffiwo man ɗo. O wi'ata sifa no goɗɗo moytirta dow huffiwo ɗo kanjum wonte kanko man ɗo o moytan ha dow huffiwo man ɗo, ha dow huffiwo man ɗo, daga ha hoore o waɗa jungo mako nyamo, ha hoore kooli kosgal mako nyamal, o moyta ha o wadda ha deidei korlal mako gal dow magal, dow kosgal man. Non o waɗa jungo mako nano bo ɓawo sofnugo juuɗe man ɗo ha ndiyam, o waɗa jungo mako nano bo ha hoore kooli kosgal mako nanal, ɗon man bo o salina jungo mako o moyta dow huffiwo man ɗo ha o wadda ha deidei korlal mako, nden o ɗo man ɗo wonte sifa no goɗɗo o moytirta. Ni kam ko ɗum sappinta en ni huffiwo ɗo dow maago goɗɗo moytata, amma les maago moytatake. To ni kam ko sifa ɓuranka bo o moytida ɗum wakkatiwel gotel, banno goɗɗo o moyti o masmirta mo ko o moytirta hoore noppi maako wakkatiwel gotel ɗo, non moytugo dow kosɗe dow huffije bo o waɗa ɗum wakkatiwel gotel. Ni kam o waɗa jungo maako nyamo dow kosgal hoore kosgal maako nyamal, jungo maako nano bo dow hoore kooli kosgal maako nanal, nden o moytida ɗum moytande woore ha o wadda ha korlal maako gal dow. Ni kam gal les o moytata, gal les huffiwo o moytata, ngam ko wari ha hadisewol Mugira kanko man ɗo o wi'ata ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallama yamsahu ala al-khuffaini ala zahirihima. Mugira o wi mi yi annabijo sallallahu alayhi wa sallama o ɗon moyta dow huffije dow banguɗum maje. Ni kam hollini o moytai les maje. Non hanai bo goɗɗo o wi he'ata bo moytugo les huffiwo, si goɗɗo o moytira gal dow he'ata o moyta les huffiwo, balma hanai o wi'a o moytan les huffiwo, ngam hadisewol aliyu radiyallahu anhu kanko man o wi'ata law kana ad-dinu bir-ra'yi lakana asfalul huffi awla bil mashi min alahu. To ni hakkilo ɓi adama huwanno ha dina kam, moytugo no les huffiwo ɗo ɓuran hango dininta moytugo dow huffiwo. wa qad ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallama yamsahu ala zahiri khuffihi. Mi yi annabijo sallallahu alayhi wa sallama o ɗon moyta dow huffiwo maako, o ɗon moyta dow huffije maako. Ni kam hadisewol ɗo ngol sappini en aliyu o yi annabijo ɗon moyta dow huffiwo muɗum, moytay les huffiwo muɗum. To ni hakkilo huwanno ha dina kam, les ɓuranno hango moyte ha huffiwo. To ɗo kanjum man ɗo ɗum sappini en kadi huffiwo dow muɗum moytete, na les muɗum moytete. Non banne dagi moytugo dow huffiwo ɗo non wi'ete ha suset bo, ngam kugal suset gotal be kugal huffiwo fu ɗum surgo kosgal ɓi adamajo. Ni kam ban dagake goɗɗo o moyta dow huffiwo ɗo, banni dagake goɗɗo o moyta dow suset maako. To ni o nangi nagarɗam maako timmi diɗɗam o fuɗɗi ɓornago suset man ɗo, dagantomo o moyta dow suset maako. To o laatake o joɗiɗo ha wuro nyalde be jemmare, to o laatake o jahangaljo bo nyalɗe tati be jemmaji tati, suset ɗon hoca kiita huffiwo kalkal wala ko sendiri ɗum. Ni kam
ban dagake moytugo dow huffiwo, dagake bo moytugo dow suset, wala ko sendidiri ɗum ko ɗumejum. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.